weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to patukono to teccana to jewola to awoynata to jingue jeeri to jeeriyala tumbere to mareysa to loƴolo to lobbudo to beri to lobbudo borogalam to mafondu to ɗalhaya to hudallay to sincan jakiri to agrisa to jokkudi ko on takkusan juula hatudal ceerno mamma kane to lycée ba gogol hatudal ceerno CLC to lycée ba gogol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie e ndera leydi Mauritanie kay e ndera élève aji heɓnoɓe kawguel baccalauréat hitande hikka nde taw ko heɓnoɓe premier session e ndera ɓen noon 120 en jettato keeɓi boursuji men jokkoyde jangde men caggal leydi ha joni to leydi Mauritanie ma en jaa ha toon toros ko agence goto tawi ko agence Bankili tawteɗo nder leegal Médina ko kañum yana haalis kewɗo tilfima hen to leydi Sénégal hono khalifa général des mourides o fawi e juuɗe ardiɓe cetala bitegal Touba Sakana enveloppe mawjum million ngaji 20 tawi ko franc CFA gam wallitade kay ko fate jaɓɓade ɓen tawteɓe yoɗaru ɓe galleji men nani ndiyam e oɗo saaha joni toon to Touba to leydi Mali tiskama tigui ko ndungu togui faade oɗo saaha joni ko ndungu hikka ngu fuɗɗi faade oɗo saaha joni fodde 20 tato neɗɗo wasi pittari men e yolaru hewɓe mbarmi hen matériel kewɗo kadi tilfima hen to leydi Niger armée leydi Niger ɓe kolliri tigui ɓe jooɓima ɓe itti fittandu gonnoɗo mawɗo Boko Haram biyetenoɗo Abou Oumayma Burkina Faso toon ko ñiiwa mawba no fewi tawi kadi ko ñiiwa kanɗi kinnoka tampinnoka yimɓe kañum tigui woni ko wonkimuma itta tawi ko agent ji eaux et forêt kañumen mbari ka ñiiwa to leydi Guinée Conakry toon ko landaji tati dawrugol tawi kadi ko landaji mawɗi no fewi woni ko witeɗi poids lourd kañumen tigui woni jowaɗi ɗo e lebbi tati woni tigui nder balɗe 90 kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Bothia habaruji men joolam jaɓɓeri ma en jaa ha to dow laaci teddude Amérique to leydi Portugal ha to leydi Russie hakkude moɓe Ukraine bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fettata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol Allah rubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗan maldana ko balle tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina gorko mo melga wuro jinneji ne yawne ɓe rewɓe wodduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawren ɓe worɓe fiɗaɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e wonduɓe prostate e on fannu mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa walla ko yidde ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji tawi prostate ma ala ko heddino so wona aɗa opéré so tawi on jokkodiri e nder balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji makko mo yiiti hen leɗɗe ko fate estomac ma no fotirno kala nder balle tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajoɗa ko goppunoɗa haalaji ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana ɓiɗen ko balle tati no ɓurodirta ɗon mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuro jinneji e oɗo saaha joni mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon min ko no wiye Abdoulaye Diallo sa yiiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon ɓi nene makko no wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott sara commissariat mo Darel Beeɗa
numéro mum batta ko 46 94 21 91 Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laabɗo reedu Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne sanne mbadden tan ɗo faade makko tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam kettude kaɓuruji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe ɗen goni e hoore biira nogas e tati lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen en gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie Podor-den to leydi Mauritanie jagol kalfinaɗo ko fate jangde towde e wittoji scientifique o holliri tigui e nder yimɓe hednoɓe kawguel bakka loriya hitande hikka 2025 tawi kadi ko hebnoɓe guila e session gadano o holliri e nder ɓen noon hen temedere e nogas e jeetato keeɓi boursuji men ɓewde ɓeydode jangde men caggal leydi e nder ɓen temedere e nogas e jeetato noon hen capanɗe jeegom e tato keeɓi boursuji men ko faade toon to Maroc toon ɓeydode jangde men hen capanɗe joyo noon étudiant ɓen keeɓi boursuji men koye ko wawde ɓeydode jangde men toon to leydi tigui Tunisie sappo e nayo kadi koto leydi Sénégal kañumen toon mbawata ɓeydode janggi men heddiɓe noon mbaɗama orienté walla ma mbaɗe orienté kay e nder université ji tawateɗi e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗen police halfinaɓe ko fate nden ka e kisala naktode ko taari ɗum kala ɓe kolloriɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɓe ko fate trafic drogue e nder Nouakchott ɗum ko aljuma hanki nogas e ɗiɗi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ɓe idi
ɓeydi nangude noon ko suspect goto ɗum noon ko guila ñande nogasa guila alarba nogasa lewru uttudum ko guila nden ɓe teɓino on caggal nde ɓe teɓino on noon ɓe ndewdimo tawi mum drogue noon mo hinde cannabis e nder enquête o kadi police tigui wawi wadde ko rewdi koyguel ha teeɓi kay sagataɓe ɗiɗo woɗɓe kay ɓenne tawrama drogue kewɗo no fewi ñande alkamisa ɓene ɗo noon ɓe teɓima kadi suka goto kay ɓe teɓima suka goto tawi on ko mineur woni tigui mo yontani onnen tawa tigui koto leegal sebha ngal nocture ko toon tigui woni ko teeɓa kañum e hoore mum tawrama kay ene jogui drogue ɓe mbaɗi mo saisi noon drogue mo ɓe taw noon jogui wondude autoji ɗiɗi foof ɓe mbaɗi ɗum saisi enquête police o noon holleri wonde mawɗo réseau o kay heeɓino kay mawɗo réseau o kay heeɓino nanguede kay e heewi nanguede kay o ñawirno kay ko warde hoore o ñawanom noon o wonino duuɓi 17 o lelnoma nder kasso o yaltuno kasso ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ɓe kolliri noon wonde enquête police o holliri enquête o no jokki kay soit tawa heɓude tawa ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen aljuma hanki o yalti ha laaɓi noon ko fati e résultat ji ɗina résultat ji noon ko wattannoɓe guel ɗo kawguela baccalauréat hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi woni session sigi session mo battannoɓe session baccalauréat hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi e nder jokle leydi Mauritanie kala noon ko ujunnaje jeenayo e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeeɗiɗi candidat woni wattannoɓe guel ɗon kawguel tawi kadi ɓe peccino ko nder capanɗe tati e nayyi centre teskama noon hewɓe kay mbawi hebde guel ɗon kawguel tawi ko session mbawi hewde ɗum ɗon taw kadi la jagorgal kalfina ko fate jangde ɓe kolleri tigui site uji ne goodi on site noon kala kay natɗo hen so tawi waɗi hen numéro inde muɗum walla numéro muɗum kay numéro waɗiri baccalauréat ene wawi yebde inde mum anda so heeɓi so heeɓani anda kadi holno foti toɓɓe heeɓi ha joni habaruji men demgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jeehen ha toon to Rosso Mauritanie to Rosso wurten noon ko wuyɓe tigui jilli agence tawi ko agence Bankili woni agence to haalisaji nuldete kay e nder legal bitegal Médina toon to Rosso wuyɓe ɓe noon ɓe yiiɗi tigui nde ɓe jetti ɓe keeli ko baafe agence o ɓe naati nder ɓe tawi toon koppereji kewɗe no fewi ɓe jaadi e ɗiɗon haalisaji ha ɗo noon laamu ngu suwa taw andude hol baɗɗo e ngal ɗon baɗal enquête noon nana uddita hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande jamma alarba ene wiyata alkamisa ɓiɗuɗo ko oto Toyota no hinde Elix gon jollunoɗo kay gonnoɗo kay e kañum tigui yaadi e wame oto o noon o jolluno ko rewɓe ɗiɗo wondude chauffeur rewɓe ɗiɗo wondude chauffeur oto o ɗen hawri pittali tati kamɓe jolno e oɗon oto ɓe ummino toon to Zoyrata ɓe jaɓanno noon koto Nouadhibou o to noon ha yooli koto nokku biteɗo aynu Ahel Soydi ene tawe 35 kilométre banggue rewo Atar ko ɗon tigui oto o yaade e wame woɗɗani nokku biteɗo Tenzak debbo goto noon hawri hen ladial debbo goto hawri hen debbo goto noon hawlirama tigui debbo goto hawri hen ladial goɗɗo o noon debbo keddiɗo noon kañum e chauffeur mbawi tigui faabede hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal hono biteɗo Mohamed Ould Soudata ko jagorgal ministre de la fonction publique mo leydi Mauritanie ummima aljuma hanki o Nouakchott subaka o yaɓani tigui toon to Bamako lamorgo leydi Mali nayumo toon noon ko tawtoriyede 12e session ordinaire de la conférence des ministres des fonctions publiques des états africains tawa kadi ko membre de l'observatoire africain des fonctions publiques golle session noon to ko ñande nogas e ɗiɗi e nogas e tati lewru août 2025 ɗo gonɗen ɗum kanko ministre noon yahani goto mo yaade biteɗo Brahim Ould Messoud on ko chargé des missions to ministère to wondude biteɗo Mohamed Saïd Ould Ebba on tigui Ould Mohamed Salem ko directeur général de la fonction publique ko ɓeɗo tigui woni ɓe o yaadi toon to Bamako ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mouhtar Ould Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe gendi Mauritanie o bismima o joddima en audience aljuma hanki o e nder bureau ji makko to Nouakchott e ambassadeur joɗaniɗo leydi Koyte nder leydi Mauritanie biteɗo Ibda Makkada Al Dossari ɓe mbawi joddade ɓe jewtidi ko heewi no fewi ko fati kay e yidde ɓeydude jokkodiral e gollodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Koyte. sen umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal section de recherche ɓe gendarmerie ɓe Dakar ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima biteɗo Amidou
Amidou Djiba non kañum woni porte parole mouvement woni MFDC tagu catala tawte ngala toon tawatal fiñitiɓe tawateɓe toon to Casamance o nanga noon koto Ziguinchor tawi kadi koye dow yamirore procureur de la république o addama noon tawi kadi ko wondiri escorte mawɗo no fewi ɓe gartirima ha toon to Dakar e oɗo saaha joni omo tawe tigui e nder mo tawe tigui e juuɗe tigui tawa ko gendarme aɓe toon to Colobane ɓe Dakar ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal ko tan musɗo waɗi to tribunal de grandes instances mo Pikine Guédiawaye ɗum noon ko immigré goto kay tawi ko ɗanni yanke jibnande leydi ndi biyeteneɗo AB Mbengue mo duuɓi 56 gonnoɗo tigui gondunoɗo e RFI biyeteɗo Asmo kañum tigui wasi fittandu muɗum o wasi fittandu makko noon ko toon tribunal o e nder tawi kadi koye nder ñawore ko caggal noon nde o taƴanno kay fodde lebbi 6 nde o taƴanno kay wiite lebbi 6 e kaso nde caggal nde o taƴana ɗum noon ko ɗon tigui kanko tawi kadi o nanguirno noon tawi o nanguirno koko fati kay tawi kadi wonde amande mbiɗen ko lebbi 6 e kaso wonde amande tawi ko million ngaji 4 e piire ngaji 4 e feccere tawi ko franc CFA dommage et intérêt woni ko fatno e dow makko tawi kadi o nanguirno koko fati abus de confiance woni tigui janfa ko ɗum tigui tawi kadi o janfino koko fati cuɗgol boowal woni cuɗgol terrain tawi on terrain noon o yeyno ɗum ko ɓeɗon tawi ko terrain baɗɗo litige to nokku biteɗo Darou Thioub o yeyno ɗum noon ko sehilaɓe makko tawi ko couple goto woni resdodirɓe BDC hono couple Mboupa e joom ko ɓen tigui woni ɓe o yeyno ngal ɗon boowal tawi kadi boowal ngal ko litige caggal nde ɓen mano e ngal boowal noon caggal ɗum noon heela caggal nde waɗi dille ɗum woni ko heela mango heela ko ɗum o ñawira kanko Mbengue noon guila e nder audience o hewɓe kay teskima tigui omo lohi no fewi kay wonano karɗo cellal guila e nder audience he teskama noon o waɗi tigui crise aji ɗiɗi komo waɗa crise sakket o noon ko hen o wasi fittade makko tawi koye saaha ɓe gonno e nawdemo toon to kasso amo refusque oɗo saaha noon autopsie tigui yamirama nde watte e goski ha mayde nde ɓeera ɓuyde ha ɓuurata labde ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to legal Almadi 4 ngal Dakar ine tawe toon étage goto ko étage towɗo no fewi woni immeuble de prestige joɗɗo jaddude e jamanu on immeuble noon jeeyi ko biteɗo Amadou Lom Diagne ɓoyta ɗon on immeuble wawa waɗe ko wiyete vente aux enchères woni yeeyal tawi ko vente aux enchères ɗum noon tawi kadi tawi noon ko immeuble noon mbiɗen o tawete koto Almadi 4 boulevard des Corniches à Dakar ko ñande 9 lewru septembre darto ndu ko nden tigui wona tigui vente aux enchères oɗon immeuble kadi ko boñ tawi ko boña Africa Banque Sénégal kañum waɗi saisi immeuble o e juuɗe biteɗo Amadou Lom Diagne e biteɗo Fatoumata Daga Cissé sigi immeuble o noon jaaru muɗum e oɗo saaha joni ko yeyete vente aux enchères ko 1 milliard 400 millions tawi ko franc CFA ɗum noon guimi à peu près fodde 2,13 millions tawi ko halis euro ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeyana toon to Kaolack sukaɓe ɗiɗo mbasi pittali men ñande 16 lewru août gonɗen ndu to Médina Thiamène ene tawe tigui e nder Nioro de Kaolack ko jamguela ƴiwon noon kañum tigui itti wonkiji mabɓe kamɓe sukaɓe ɗiɗo kala e saaha toɓo ene teska noon e nder leydi Sénégal noon teska baɗi ni ene kewi wadde kay e kala saaha oɗo saaha joni so ndungu ngu yettima hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati woni 2013 laamu ngu umminanoma kay ko wadde afde ko wiyete paratonnerre uji e nder jokli leydi he kala ɓe puɗɗinoma kay afde kene yume 1,262 paratonnerre e nder leydi he kono ɗum teskama e ɗum famɗi no fewi kay par rapport e ko leydi ndi sohli e oɗo saaha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyen ha toon to Touba wuuro Touba e oɗo saaha ne tawe yoreede mawdu no fewi e oɗo saaha kala ko toɓoji kewɗi ndiyam woni ko jokkodiri toon hono Serigne Abdou Fattah Serigne Abdou Fattah Gueye ko kañum woni cukko hoorejo fedde Touba fedde wiyetede Touba Sakanam o waɗi tigui wulango hollirde kay e oɗo saaha joni Touba koko yooli wuuro ngo ene tawe e situation mustu no fewi o rima noon o erima mobilisation tawi kadi ko mobilisation kañiraɗo kay wawde fabade ɓeɗon e oɗo saaha joni tawteɓe e nduɗon yoleru o holliri kadi wonde assainissement kay e canalisation mo laamu ngu waɗi toon no e oɗo saaha joni e ɗum famɗiri wuuro Touba ngo no fewi
o wi noona wonde oɗo saaha joni oɗo saaha leeɗe kewɗe e nder Touba ene tawi tigui e yoolari ko wayno leggal bitegal Kerñang eto wiyete Guiranena eto wiyete Firdaws ha to leggal bitegal Sétou e leggal Darou Mimane ha to leggal Darou Koudous kala o holliti e ɗo leeɗe kala koni tigui ne tawe lumbu ene tawe tigui e nder yoolare ɗum goni koye lumbade e oɗo saaha joni o holliri noon Touba Sakam udditi centre d'accueil jaɓɓade kay ɓen sinistré woni tigui ɓe toɓoji e guine e nder koɗande mumen ɓe erima noon kadi kala joguiɗo kay e oɗo saaha joni hoɗande toon to Touba tawi kay hoɗande jomum hutoraki ɗum nde wawata lubdeɓe kay ɓe mbawa bismade jaɓɓade hen ɓeɗon sinistré ha diwa oɗo saaha joni galle noon jabbotoɗo ɓeɗon tawa kadi koɓe ndiyam eggini e galleji mumen ɓe indir ɗum tigui keur wallu koye ndina mbadi noon hono khalifa général de Mouride o nani noddago mabɓe saabu kay nanne junggo e jiifa jaltini enveloppe ne waɗi 20 millions woni million ngaji nogas tawi ko franc CFA o fawi e juuɗe noon ardiɓe catala Dakar Touba Sakanam yo mbawa wallitorade ko fate golle mumen wawde jaɓɓade kay ɓen sinistré ɓe ndiyam eggine e nder galleji men toon to Touba ha joni ko leydi Sénégal kadduren jan ha to leggal Gueule Tapée aljuma hanki nogas ɗiɗi lewru août commissariat de police d' arrondissement omo point E ɓe koliri tigui wonde ɓe teɓima bandi mawɗo no fewi mo walanteɗo Allah tampinnoɗo leggal ngal o jogui noon ko moto makko wondude laɓala makko ko ɗum hewaɗirde guyka makko e kala saaha noon ko ɗum woni ko heewi waɗirde guyka makko kay tampinoɗo leegal ngal no feewi e holɓe kolliri noon wonde kay ko sanga 4 heures mo sakkitino yande o yande mum ko sanga 4 heures 30 minutes on noon yaltino koye boutique biteɗo boutique bonjour on boutique noon ene tawe tigui hakkude to wiyete Soubeydioum e to wiyete Magic Land ko ɗon tigui woni to boutique o tawto tawate nden noon o yani on o nawani ɗum téléphone muɗum portable wondude 1200 halis euro wondude halis kewɗo tawi ko franc CFA o yaadi hen tawi kadi on noon nde yeehi wullitoyade waɗi tigui sifimo ko ɗon tigui police umminimo ɓoyani tigui ɓe mbawi widemo teɓa ɓe teeɓimomo noon e oɗo saaha joni kanko gujjo noon nde ɓe nanguimo nde ɓe tawrimo tigui omo ƴetti laaɓi mawkino fewi kay omo ɗisi ɗum e sentira makko ko nden ɓe mbawi teɓademo e oɗo saaha joni omo tawe e juuɗe dadiɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗena leydi Mali fuɗɗima hebde kay ko leydi Mali fuɗɗima kay hebde toɓoji kewɗi ndiyam no fewi tawi ko jaaduɗi e yoolaru e jaaduɗi kadi e kala saaha jamguel ko wiyete jamguel ƴiwonde ne heewi yande toon ko ndungu ngu fuɗɗi noon faade joni leydi Mali holliri tigui ɓe binditima nogas tato neɗɗo wasa ɓe pittali mumen ɓe hen koɓe mayɓe e yoolaru ɓe hen koɓe jamguel ƴiwonde yani e mumen hewɓe kadi ganima hen hono no holliri kay rapport tawi ko rapport officiel comité intraministériel de la gestion de crise et catastrophe mo leydi Mali ɓe kolliri 1 ujunere neɗɗo oɗo saaha joni kay 1 ujunere neɗɗo e oɗo saaha joni jayama e ndungu he ɓe kolliri rapport o kadi holliri wonde ndera yontere nde ɗo wotere tawi ko yontere ñande 12 ha 13 ha 12 ha 16 lewru août ndeɗo yontere wotere ɓe mbawi hebde kay koɓe binditi ko 34 neɗɗo 34 yoolayru woni ko windita e nder leydi he kadi waɗi ko wiyete jamkon ƴiwode jeegomo jamkon ƴiwon jeegom mbawi yande e nder leydi he waɗi kadi ko wiyete 4 tampere woni tampetaji 4 woni keneli jaaduɗo ƴiwo jaaduɗo keneli jaaduɗo hendu mawni no fewi laabi 4 ene heeɓe e nder leydi hen fodde 34 neɗɗo mbarmi hen kadi ɓe kolliri wonde temedde jeetere capanɗe 4 huuɓere woni ko derguiti hen ujunere temedere foyre woni tigui oɗo saaha joni laatiɓe sinistré ɓe ngala koɗande firti noon fodde 1 ujunere neɗɗo e oɗo saaha joni tawi toon tawi ko ɓe ngala koɗɗe woni ko wiyete les sinistré ha joni ko leydi Mali keddoɗen biteɗo Samba Alhamdou Babi Samba Alhamdou Babi o suɓama noon o waɗama oɗo saaha joni ambassadeur joni ɗo leydi Mali toon to Égypte kanko jona oɗo ambassadeur kesso biteɗo Samba Alhamdou Bari o wawi joddade kay ministre mabɓe kalteteɗo ko fate protection civile hono biteɗo général division Daouda Ali Mohammedine ɗum jonde mabɓe on ɗon ñande 16 lewru août ndu gonɗen ɗum ɓe jewtidi noon ko
ko heewi ko fati kay e nafoore ko fati e nafoore kadi ko fati ko ɓamtata leydi ndin ɓe jewtidi hen ko heewi ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen catala bitengal OCS ko catala daraniɓe ko fati haɓade drogue e nder leydi Mali catal ngol noon tawte ko catal mabɓe ngal catal noon tawte ngal to hayi holliri tigui waɗi opération mum pattam le mijo ñande alkamisa no gasi go lewru septembre hitande no gasi go lewru août gonɗen ɗum e gardugol lieutenant colonel biteɗo Mumina Bengali ɓe koliri ɓe teɓima toon noon trafiquant drogue molanteɗo Allah no fewi tawi kadi ko dartorunoɗo ɗeɗon golle ɓe mbawi teɓade ɗum toon ɓe teɓimomo noon ɓe nanguimo noon koye nder leegal bitegal Allahina e nder galle makko omo wiye OS ko manœuvre woni mine bara ɓe tawrimo drogue jonde no fewi wondude poɗɗe ɗaynoje ɗe hinde tramadol 250 milligramme jonde no fewi kanko OS o noon kanko waɗama tigui en garde à vue hande enquête o hibɓe makkala ko adi komo ɓennine toon to kaso mawɗo ha joni ko leydi Mali keddoɗen direction de renseignement de la lutte contre la fraude ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ñande alkamisa no gasi go lewru août gonɗen ndu ɓe teɓima noon cargaison mawɗo no fewi on cargaison ko ujunnaje nogas e temedde jeenayyi capanɗe joyyi e ɗiɗi pièce tawi ko tigui pettoje ko koninkoɓe noon faggude woni douane kañumen mbaɗi ndeɗon teɓande pettoje ɗe noon tawa tigui kene cuuɗa e nder marchandise uji goɗɗi ɗi ummori noon koye nder leydi gotir tawi ko leydi koddiɗi leydi Mali leydi laamu leydi Mali noon ɓe jaɓani saktude ndiɗon leydi ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ɗum mbiyama toon to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen koninkoɓe leydi Niger ɓe kolliri tigui wonde ɓe joɓima fittandu biteɗo Ibrahima Bakoura alias ɓuuɗo lollirde noon Abou Oumayma ko kanko woni chef Boko Haram e nder Niger to wiyete le Grand Lac ɓe kolli ɓe to wiyete lac de Tchad ɓe kolliri noon wonde ɓe itti fittandu makko noon koye nder opération mabɓe pattam le miijo moɓe mbaɗno guila ñande sappo e joyyi lewru août nde gonɗen ɗum e nder falde lac Tchad ɓe mbaɗi hen kadi fodde capanɗe tati terroriste waɗɓe ɓe mbardi mabɓe ɓe jooɓi toon pittali men kanko Abou Oumayda noon ko kanko lomtino Aboubacar Chekou gila 2021 kanko lomtino ɗum e gardigu Boko Haram ko kanko kadi wonno responsable ñanguji kewɗi ɗi Boko Haram waɗata e nder leydi he so tawi oɗo kabaru noon laatima kay tawi ko oɗo kabaru laatima gonga ma ɗum won kay perte mawɗe no fewi wonande Boko Haram laamu ngu noon erima koninkoɓe leydi ndi ɓe erima kay dendagal population kala ɓe ɓeydata vigilance mumen saabu kay ɓe koolaki wonde Boko Haram kay ne wawi wiide waɗa joftigum saabu kay waranede ɗum e yimɓe mum e mawɓe mumen mawɗum men ha joni habruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen to Burkina Faso noon ko Burkina Faso noon ko ñiiwa tawa ko ñiiwa mawba no fewi woni éléphant tawi kadi ñiiwa ba tigui ko kanko ko hulɓi koko hangɗono tigui kañum tigui won tampinno toon yimɓe ɗum noon ko aljuma hankino gasi ɗiɗi lewru août e nder secteur 26 mo Bobo Dioulasso ɗum saabima fayre mawde no fewi ñiiwa noon ba bonni toon matériel kewɗe ba fuddinoma kadi barminde neɗɗo goto ko adi kay ko koninkoɓe tawi ko service gollotoɓe e service eaux et forêt kene jora e makka kuure e condi ko ɓe jooɓi fitta ɗum mbaɗona ñiiwe ɗum ko aljuma hanki o ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ɗum mimto londa to Burkina Faso koto Guinée Conakry paɗen laamu militaire ardiɓe leydi Guinée Conakry ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni ɓe joowi landaji tati dawrugol tawi kadi ko landaji ɓurɗi mawnude e oɗo saaha joni e nder leydi he ine tawe ɗina landaji noon hono landa biteɗo hono landa ka Alpha Condé adduna Alpha Condé woni gonnoɗo hoore leydi landa makko ene wiye RPG ka yowama wondude e landa ka Cellou Dalein Diallo gonnoɗo hoore jagoɗe leydi ndi landa mum wiyete ko IFDG kan landa ne yowama wondude e kaɗo landa tawi addi ɗum ko biteɗo Raflou Sow ka landa wiyete ko PRP kañum ne yowama landaji tati ɗi kala laamu ngu holliri kay wonde ɗi jowama kay ɗo ha lebbi tati woni balɗe capanɗe jeenayyi landaji jowaɗi noon balɗe
balɗe kay landaji ɗon jowati ko balɗe seeɗa kay ko adi koɓe umano ko fati tigui sumgoji ko fati kay e memtade tunorgal leydi ndi woni ko wiyete référendum on référendum noon to jeeya ko ñande nogas e goho lewru septembre pelle kewɗe noon e landaji kewɗi taw ko lundiyankoɓe kolliri mette mumen no fewi ɓe kolliri kadi wonde koɓe ɗamini yuɓɓinde ñande 5 lewru septembre gonɗen ɗum tawi ko seppo molantego Allah seppo jaam ya wingo hollirde kay ɓe jadani kay e feere kay e miijo laamu ngu oɗo saaha joni jogui kay yidde wallude oɗon tawi ko général Mamady Doumbouya ne wawa tigui goltirade e laamu ngu goltirade jappere laamu ɓe kolliri noon koɓe waɗoɓe won seppo ko alet janggo noon fuɗɗoto tigui ala janggo fonno fuɗɗade ko fati ruuma jarriba oɗo référendum kono noon ɗum dittanama ha 31 lewru août ndu gonɗen ndu ruuma jarriba o noon waɗa tigui nder nder jonte tati siftinde on noon guiɗa 2022 laamu ngu e oɗo saaha koko waɗi interdit kala ko fati ene waɗi interdit kala ko fati e manifestation e nder leydi he ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj garko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juura en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongal Afrique ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Conakry to ndeyi amin jogui hono caɗele hono mawɗuɗe nde yaraɓanko hono leydi woni toon e saraji capital mabɓe ɗum noon wonno ko ñande alarbare nogas lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi jofi alkamisare nogas e goho lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon ko famɗe foof sappo e joyo neɗɗo mbawi hurtade hen e jomum toon to Niger ene wayno dey toon armée on woni honoyankoɓe mbawi hono bayyinde mbawi kono wiide wonde kadi mbaɗi ko ɓuuri hen yoga e hewde e bokku taw kadi ko Boko Haram en taw kadi ko ɓen wona e taw kadi ko chef uji groupe terroriste Boko Haram en ɗum noon ene wayno dey haydara ni e nate ɓosoje ala ko yiya hen kono noon e nder kadi bayyinago mabɓe wono ko taw kadi ko fatti hede nden kaani e ko fatti won ɗeɗe gueɗe to banggue Nigéria ɓe ndi mbawi hono bayyinde ñande alkamisare nogas e goho lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wawde wadde opération e nder yontere taw kadi ko ɓennude toon to l'île de Silawa e nder région taw kadi ko Difa ɗum noon e nder banggue worgo taw kadi ko Niger armée on wawi hono wiide wonde waɗi frappaji taw kadi ko tati taw kadi ko aérien e ɗum noon taw kadi koye wawi wadde Boko Haram en e ɓeɗon taw kadi ko originaire taw ko iwdi Nigéria e ɗum taw ko wallodire bannal kadi ko ɓuuri hewde e atokuji mabɓe e ɗum noon mbawi kadi wawde wadde wonɗe ɗe gueɗe e nden diftade fodde sukaɓe temedde taro e ɗum noon fonno koye e nder hirande mayde nde toon to Kuriga ene wayi noon ɗum noon mbaɗi oɗo opération waɗanima hono fartange mawɗo no fewi toon to Cameroun ene wayno conseil constitutionnel mabɓe kamɓene wawi kadi wono artude e taw kadi ko recours mo hono lundiyanke wona o ɗum noon ɓe garti hen ñande aljumare e ɓennuɗo ɗo nde ɗum noon hawri e nogas e ɗiɗi lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbi noon oɗon beteɗo taw kadi ko lundiyanke akari muna ɗum noon e woteji mabɓe hono baɗoji ɗi e nder lewru octobre ni ɗum ne ɓe dewti ɗum ɓe mbi noon e nder ɗaɓɓade ndew ɗaɓɓuno ɓe mbawi hono ƴewde ɗum ɓe tawi ɗum de haydara ko wi ko ɗum no haydara fiyendirani e komi jaa har ko ɓe mbawi wadde hiñon oɗon ma wonata to waktuji hono ɗiɗi RDC Congo gila ñande alarbare nogas lewru juku ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi délégation gouvernement o taw ko congolais o e taw groupement taw kadi ko mo M23 o mbawi hono yaade toon to Doha gam ƴeewoyde kay maslaha e wawde kadi dartinde hono jayli ɗi eɓe mbawa kadi foftade Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam weltare Ayawo TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sey Bato Modjane ha to galle makko Samassa ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wite Nouakchott ha to galle makko Daril Baka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓɓiri koto dowlaji tentuɗi Amérique puɗɗoɗen laamu Donald Trump ɓe mbaɗi limogé woni ɓe itti ha laaɓi e golle mum aljuma hanki o no gasɗiɗi lewru août
gonnoɗo chef de renseignement militaire leydi America omo riwda noon e ɗiɗo wadde tawi ko gollidiɓe makko ɓe ndiwra noon ko bayinde rapport ko fati kay bombardement walla bien frappe mo armée America warno e site nucléaire toon to leydi Iran e saha kay Iran wonno tigui e felɓodirde e leydi Israël tawi kadi on rapport ne holira wonde frappe américaine o e site nucléaire mo leydi Iran o bonnani ko heewi kay saabu ɓe koliri ko bonni toon ko e rapport mo mbayino on rapport hollir tigui wonde ko frappe Amérique o ko bonni toon ko tardinta golle Iran ñooma leydi Iran tan ko lebbi seeɗa tigui yettaki fandade nde ɓe jinno tigui on rapport noon woni ko ɓe ɓayini tawi kadi ɗum yaadani kay e miijo hoorejo leydi ndi hono Donald Trump kanko diwaɗo noon hono général diwaɗo tawi kanko wona chef de renseignement omo wiye Jeffrey koto leydi Portugal paaɗeno oɗo saha kala leydi Portugal tawi cumuji ladde kulɓiniɗo no fewi pompier goto noon gonnoɗo kay haɓari ñippude cumu ngu wasi fittade muɗum wasi fittade mum o maayi noon koye cumu e nder commune biteɗo commune mo Sabugol ene tawe to rewo leydi ndi ko kanko noon watti yimɓe nayo kay wasɓe pittali mumen e ñippugol cumu ngu hitande hikka nde koto leydi Russie udditen kabaruji men aseta hande o armée leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti guure ɗiɗi mawɗi no fewi e nder région biteɗo région mo Donetsk tawe to banggue funnague leydi Ukraine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mbiñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kedkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on